ganci katante leñol mo kabirde kongol iwdi dara tan jubbol guddite hakkillaji ngam wadira hakkille mbelekina nafu kala ko tardini Afrique ko hasidagal saabi bandiraɓe fonnoɓe nangoldirɓe jokkondira en ɗam hande ko kañumen goni añodirɓe yo Allah dandu en ɓe yimɓe bonɓe joom ɓerde ɓaleje wurtaɓe baɗani moytotoɓe pecce jamma ansotoɓe takko kuɓeje halkuɓe joguinoɓe serduɓe jiɗodirɓe joguitiɓe korte jaaɓe laamu seyɗane ñirɓe duɗe kubɓunoɗe min mi serata e ha weede ɓe julɓe mo nando hefreɓe joom kunuɗe tosɗe no tooke sippiroɓe ɓamtare ey heymon wiyoɓe ko sernaɓe daɓotoɓe yiddemo jawdi sodanimo halkude inama aade gonduɗa ka gonɗinani ko jomiraɗo haale deftere fodde gando ko andinde wona leftude faleɓe gummoɗen e jonde kalko fewnude nene firte so tawi kalkuɗiɗe barkinde Afrique halke holno leydi men hewirta dañɓe nde wonnon wona yiɗidirɓe ɗum addani en daɗede bandiraɓe gande arsugaji gila dow feccete kono kala ko Allah taguɗinam aade ɓuuri fidde hoore en hakkille wata mayde ɗumare alfin hakkille neɗɗo ko hakkille jewtoɗe golle mabɓe neɗɗo ko hakkille rew yamirore joomi wata toɓde neɗɗo ko hakkille alfin hakkille wata mayde ɗumare alfin hakkille neɗɗo ko hakkille jewtoɗe golle mabɓe neɗɗo ko hakkille rew yamirore joomi wata toɓde neɗɗo ko hakkille en sakami darano Fouta wurde mi haale leñam leñamago bonnat sino ko sagam itte gonga ni cosaan fotani welsindede kono gande kadi ken julɓe ko deftere qur'ana haali podden rewde est ce que ɓaleɓe ko anduɓe ɓe cali andinde walla ko fomɓe en ko nede cali famde goto fo añata ko wadde gila felede seyɗane wi ayyo ɓe dañi yaadiɓe kolleɓe bida hayjitiniɓe diine woni mawɓe sukaɓe toppitiɓe cangarta ɓe jaɓata wajeede kono noon haala moggetake maccuɓe mabuɓe sebɓe toroɓe yimɓe fo peut être Allah oɗon gandi kaale mawni kinare yidde ardinede adani anduɓe fankude alay saago human binde en maata koye majjere mi yii e Fouta wiyoɓe maccuɗo julnotaɓe mi yii e Fouta wiyoɓe baylo resdirta e mabɓe mi yii e Fouta dañɓe jawdi cotti gonti seɓɓe mi yii e Fouta jangɓe ɓurano cotti gonti toroɓɓe mi yii e Fouta julɗo maayi wew ubbitake batte wona tijjani yanke mi yii hay e nder bamulle janale ene ceerde leñol fo waɗe banggue bandiraɓe golle moon ƴewtoɗe neɗɗo ko hakkille arden hakkille wata mayde ɗumare arden hakkille neɗɗo ko hakkille jewtoɗe golle mabɓe neɗɗo ko hakkille rew yamirore joomi wata toɓde neɗɗo ko hakkille arden hakkille wata mayde ɗumare arden hakkille neɗɗo ko hakkille jewtoɗe golle mabɓe neɗɗo ko hakkille rew yamirore joomi wata toɓde neɗɗo ko hakkille ɓurtankoɓe ganji katante leñol ari keɗoɗe ɓiɓɓe Africa yonti cakken feere ɓiydimo fotani jabde ɓurede mi yiɗi ɓamtare gueɗe bonɗe ne foti tarade mo rewi hasidagal hebbino ko basal mo rewi leñamabo aussi ko kawral alay saago mi wela ɗemgal gañmi ko leñolam heede caggal ay heyma heftome haalanma taarih goto kono ko way noon haadi Africa yaarude yeeso gap goto moƴƴo kalko waɗatene leydi mabɓe kanko ardente yeeso omo jogui ɗi baba makko kalto yakata ko ono rewnoto ha yimɓe fo mbatti fayidirde on e guiɗo ndekete yo jamanu hande o laaɓi ko kirsirteɗaki ko bande woni belnowo waɗi saaha goto on waɗinimo waɗe lekki wiyo looto o sikkitaki o looti nde wonno ñande mayde gurdam wodani jamma muno sanki wallahi no aduna funti fooyi paɗo yolde ene foti ƴewde ko yooɓi yimɓe hewɓe miijaki ma menno darga dari ko noon saaha so yonti goto fof yoɓe ko liggi jottirnode gueɗe bonde holto wattini sikki ala ko jahannamo fayi arden hakkille wata mayde ɗumare arden hakkille neɗɗo ko hakkille jewtoɗe golle mabɓe neɗɗo ko hakkille rew yamirore joomi wata toɓde neɗɗo ko hakkille arden hakkille wata mayde ɗumare arden hakkille neɗɗo ko hakkille jewtoɗe golle mabɓe neɗɗo ko hakkille rew yamirore joomi wata toɓde neɗɗo ko hakkille ganji katante leñol no kaɓirɗe
kongol iwdi daratan cubbol def jeya final gan kare barhama barhama barhama